Dépêche o ari on boni o wi ko plusieurs gestions de magnitude sont utilisées par les sismologues. Les magnitudes instrumentales et les magnitudes locales, magnitude des ondes de volume, magnitude des ondes de surface et la magnitude du moment, qui estime l'énergie libérée par le séisme. Kabato du mekula. Kabaro dépêche o ari koy phrase. Kabato du mekula. Joni non ko do hala ka tigi woni. Holno pulaar yar magnitude, holno pulaar wiyata échelle, holno pulaar wiyata sismologie, holno pulaar wiyata énergie, holno pulaar wiyata an de subi wadde demgal pulaar. Donc ko an yiloyto holno pamminirta yimbe be do non hande hala ga woni l'usage des termes techniques. Wonɓe nder radio ji ɗi eɓe gonji jogui hande caɗele saabu enen joni neɗɗo wonata no waɗa journal jaggue ko baɗowo journal kono jaggue fanno goɗɗo koye spécialiste pulaar mbiyeɗa ka spécialiste pulaar tawde tan aɗa waɗa journal et c'est logique aussi tawde mbatta koye ngal ɗon ɗemgal yimɓe ne mbawi jaggude ka karalla e ngal ɗon ɗemgal joni noon kadi ɗemgal ngal ƴettoyta kabaru o tawde waɗa ɗemgal ma neni walla hay ngal ko ma dola ɗum sabu kelmeni gonni ndi toon tawde ka egginowo ɗum aɗa nawte ɗemgal gongal sa famani ndi to ummi to aɗa eggi aɗa jogori egginde ndi sa renaki ma reftinoɓe mbiri ndi so ɓooyi ɗum ɗon warat ɗemgal ngal saabu ko yimɓe jogori haalde tan ko oɗo so ɗum ala pira taw ko firugo ganduɗa o ko an tan wawi ɗum famde hay goto wawi ɗum famde joni fof ɓe joguiɗen caɗele hande ɗo haal pulaar en wonɓe e nder radio ji ceɓori jolfuɓe holton jolfuɓe hande sa nanani faraysi jarani kada heeɗo journal wolof sa nanani faraysi sa heeɗimo journal wolof ko seeɗa pamata hen par ce que ko journal o fof ko tubankore ala e mabɓe foof kamɓe kuuri kamɓe dal yooɓe ceertu hen tan yooɓe jaltu hen tan kabaru o no windirani so baɗowo français o gasni tan tottaɓe ɓe natiri noon e studio tan ɓe tarda noon hankkadi helmere fof nde kawruɗa kono noon holko yamira ko an janiyanko ya windito e ɗemgal ngal kutortoɗa ngal ɗemɗe gendiji men ɗe kutortoɗen ɗe yo en bindito e nder hen saɗa windito e nder hen ina addanma janggo sa joɗima e télé walla joɗima e radio a waɗata double opération saabu sa winditaki ɗum sa joɗima aɗan haala aɗan fira en même temps simultanément hakkille ma goto o nane firde tan e haalde e firde e haalde nde sa saggi hen tan helmere wotere a dañi caɗele sa saggi hen tan helmere wotere e nder firu no a ronki yittude helmere nde hewɓe noon ƴettat helmere nde tan ɓakkiri ɗum hono noon jawta joni usage de terme technique eɗen poti ƴewtade ɗum ɗon noon noddaten ɗen ɗiyankoɓe ɗon noddaten tabital pulagu ɗon noddaten Amadou Tidiane Kane en ɗemɗi yankoɓe ɗon noddaten goomu fulo cammalal ɗon noddaten ɗum Abou Sy en ko ɗon noddaten ɗumen joni min komi kaalowo to dokkowo kabaruji kabaru garde amo hutori ko kelme ɗe ganduɗa somi haali ɗum ko noon yimɓeɓe pamirata kono noon somi firi kelme ɗe wona kelme nanodiraɗe e nder rendo men foof joni portable ɓe mbiya cindel internet won wiyoɓe yirirde won wiyoɓe gueese joni holno mbaɗata ɗum gueɗe kewɗe nan ɗon beelami so mbeɗa hutoro helmere internet nde arti e nder kabaru am so mbeɗa haala ɗum e nder ɓe kaldatmi ɓe beela mi wiyata internet tan walla mi wiyata gueese walla mi wiyata yirinde elle won wiyoɓe yirinde somi juumani ɗo haala ka fof woni gueɗe ɗiɗi goni ɗo so tawi ko émission mbaɗata a wona tan kabarowo kono ka kabarowo keblowo so tawi ko kabaruji mbaɗata an ka kabarowo tan keɗotoɗomo wawa yaade ne daaroye saggitorde dictionnaire Abou Sy ina arta anda helmere nde continue e heɗade wawa ɗon so tawi koto banggue ko jangga e nder janiyankagal
yamiri ko saɗa hutoro kelmede e rokkude kabaru hutor kelmede nde renndo ngo hutorto e nder boli tawi ka dokko kabaru ni tan manam so tawi yimɓe ɓe mbiyata radio ko radio mbiyata télé ko télé woto wi télé woto jooɗe hen aɗa wiya a yawa habrirde tawde sa wi a yawa habrirde wonɓe mbawa andude holko woni a yawa habrirde ɗum hompu ɗumen kono kadi enenne eɗen jogui ɗon souci goɗɗo beele se en dewi tan tawde en natti fewjude ko foof koko fewnoyte no ara beele sen dewi tan kala ko ari yo en kutor ɗum no arde ni beele so ɓooyi mana en jogo ko kutorɗen e ɗemɗe men dow souci woni ɗo goƴaji ɗiɗi goni ɗo goƴa gadana o ko mbeɗa rokka kabaru mbeɗa yiiɗi famede so mbeɗa yiiɗi famede kutortomi koɗo kelmede yimɓe ɓe pamata ɗe ɗum ko gueɗal gueɗal ɗimal ngal mbeɗa rokka kabaru kono kadi mbeɗa wattori jeeyami koye leñol e ɗemgal mbeɗa foti yiilade holno ɗemgal ngal famirta kabaru o e nder ngal ɗon ɗem ɗum waɗi eɗen pamɗini no feewi eɗen belsidi no feewi heblanade jayniyanka saɗa waɗa journal heblo ngo eɗen belsidi ɗum no feewi kono ɗum fotani welside par ce que kelmeɗe kutortoɗa ɗe ko eɗen jogui teddedi kala helmeɗe nde kutoriɗa e information wonko ɓetata to banggue teddedi beele en mbaɗat tan no arabeɓe mbaɗata ni hen fannu internet kamɓe ɓe ngala caɗele wiide internet wiide portable eɓe ngala on hen caɗele so yeehi ha ɓooyi holto ɗum wattidoyde ɗum ko goƴo mawɗo woni ɗon walla mbaɗen hen sahaji ne ɓe mbaɗata ni joni tubakoɓe wona mbiyata ko penalty so en duttime kelmen football ɓe mbiyata ko penalty joni beel penalty woni wiyoɓe ɗum joni faw petta woni wiyoɓe goote gool aɗa andi goote gool ne wawi wonde ina wawi wonde occasion mo keɓɗa an tan telduɗa e gool ɗum firtani penalty faw petta ne wawi wonde couvron wadde gueɗe ɗi fuɗɗiɗe ɗe foof gardani e oɗo tawde tubakoɓe tawi anglais ne mbi penalty tan mbi penalty holko aɗen ƴewde holno enen mbiyen palanti pourquoi palanti helmere nde ƴeewen so tawi en tafama hay gas holɗo nde fulɗinirte holko woni fulɗinde woni yiiloɗa yaade fedde indi nde ganduɗa nde ina yaadi e got ko helmere nde ko yahata ko walla mbaɗenna tuba ko no arbeɓe mbaɗini penalty tawde ko ɗum fiyanni joftigo tan mbiyen ɗum darbu jazai ɗo ko caɗele mawɗe ɗe poɗɗon famande kadi onen hettoɓe ɓe ni ɗe poɗɗen famande wonɓe radio ji ɓe eɓen kutoro ɗemgal mabɓe ko ɗum belammoɗo mabɓe ko ɗum belammoɗo men kono kabaruji ɗi garata e ɗemgal mabɓe garata koye ɗemɗe goɗɗe te hay goto wawa wiide no wona kulla fannin ina andida foof wadde en pamatɓe kadi hol caɗele kamɓe rokkoɓe kabaruji ɗe holno ɓe gondi ina waɗi ko wiyete plaquage en ndentoto ɗum Ibrahima Sarr haali ɗum e nder deftere nde plaquage woni hande somi ƴeewi sukaɓe men wonɓe e nder radio ji ɗi e téléji ɗi he ɓuuri ko en hewde ko ɗemgal jolfi ɓe egginirta noon tan ɓe gartira ɗum e ɗemgal pular manda soɗon keɗo information o saɗa heeɗo aɗa andi oɗo de ko pular koye kelme pular o haali kono konngol ngol o haali ngol ko wolof ganda seɗen mbatti hen hakkille mbeɗa heewi rokkude yeru ɓurɗo labtude ceerno woni oyo binoɗo e nder ɗemgal wolof wajo wi ko cila teg bakkanam kanko nde watta ɗum e pular o wi wajo ko hen fawi nofuru hinere mum or oɗo bakkan wona hinere ko fittanu te enen mbiten ko heno fawi fittanu makko joni kanko no heɓiri ni kabaru o no heɗiri ɗum ne wolof tan o egginiri ɗum noon tan no fawiri en sen jaari ni ɗemgal men ma wuur to banggue kelme ɗe ma goot kono gaddin ɗemgal ngal e ko ɗemgal ngal ko jogui ko to banggue ngaalu so renaki majjat ɗum noon yo en ndena ɗon to banggue to banggue lelgo gaddinaji no goodi wonno kabaru o arde so tawi koye arabe so tawi koye oɗo wonno ɓen ɗon jaɓirta ɗemgal men no lelorto ene ɗemgal men lelorto wona gotum ɗum waɗi en binditoto ɗum waɗi en binditoto sen binditi so tawi ɗemgal arabe ardinta ko baɗal rewna hen baɗɗo no fuɗɗa addude maf'ul fiil fa'il maf'ul enen e nder ɗemgal men wona noon enen ko gollowo walla ko baɗɗowo baɗal timmode so tawi e nder ɗemgal français ina rokkiɓe kamɓe fuɗɗorade l'attribut du sujet arrivé walla ni e inde baɗal on non verbal arrivé ce matin de enen seɗen lelne konngol ngol en mbiya ari hande to a windototo konngol ngol e fannu no pular ɓe haaldata ndi to banggue signature kadi mbeɗa heeɗo radio ji ɗiɗi kewɗi
so correspondant di so kali hangas ni mbiyata haaldanno e mon ko daha Moussa Ba gila Madina Gounass ngam ko français won don depuis Madina Gounass pour la radio ala hay widi tan gila Madina Gounass ngam ko français gonda e haalde egginirda dum non gonda e pula ala pula rona non wer pula neldal ummorade Madina Gounass fewde ere fulbe kongol aba kono an ka egginde tan de Madina Gounass daha Moussa Ba pour la radio télévision fulbe dum tan egginda ramada gila Madina Gounass daha Moussa Ba ngam radio ko phrase wona pular kalda ko pular ke kel pular kutoda kono ko phrase kalda aha ko kan ko jabbe yete wona kala komi dokkude yeru okay an ka sagata parce que an hebloji badden di an jimi l'une des rares personnes mo ganda wadi appliquer textuellement ko jangunden ko an o an o darda yimbe jima sa hedi mo magazine makko sa hedi mo magazine makko mo wadat Dakar FM Jamwali mbo yare dubi no gase go meda wadde école française kono magazine o sa ƴeewi doge gonde hen les rubriques no wadi respecter le temps sa wadi no hormiri dum ni a wiyata alhamdulillahi rabbil alamin les correspondants régionaux e be jiya kadi wonbe warde demde men e der ciaktir parce que correspondant men diwonuji men fof mbiyat ko ale sago neddo so haali demgal phrase yo fam hen wolof hay so wolof makko diggani les correspondants de hay so wolof diggani parce que radio de be kutortodi mataw kala tan ko français e wolof ko hay dum tawde neddo buri wawde rokkude kabaru koy demgal ngal buri dolde ngal woppu o rokka kabaru o e demgal pular ngal an woto jogo pares wadoyde doublage wala sous impression kono joni neddo won ko yidata haalde ni o andani wite jolfe hankadi o haalata dum den information woni information biaisé dum non de be jogi kamben responsabilité mawdo radio ji pular di woto hay goto wina wada inventer la roue to bangi karallagal to bangi no wadirte woto hay goto wina ina mbifu ngu ina takto mbifu ngu ina wada radio fulbe mbifu ngum wona radio ji fulbe mbifu ngu ala mbifu ngu nan don menna sada wadangu no wadirte ni ko non badirta battora non be badanta be ko dum tan biida ya wad hen ko heddi ko tinna den e radio ji men di ala ko nafata eden ngoyo yo demde men nanni e der radio ji taw radio ji daride wa mbadi demde men de jitaaki koy men e men c'est pas la peine si faire est égal à ne pas faire mieux vaut ne pas faire kala de wadde fote wasde buri dum so tawi en bi radio ji ngala joomu men mbadi radio ji ndonki yo demgal men wurno radio ji men ko demgal foti ƴewtoyaade hoore mum dum ko erango faade men do jinno den jofunirde jaafodon mi ko keblon den ko ni en jidirden ni ne gasa taw en gaddirani hono non jaafodon mi kadi hedinobe men e jewte bennude ne gasa taw en badi répéter manam en deftima tan ko kalna den ko e der nokkoji goddi kono be mbi kadi raftade koy jangingol koy karallagal jangingol jeya jaafodon mi no feewi o holli kam sahamo dokkende no gasi jaafodon mi so wondo panno don mi yettaaki ton allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam